Non no sariya anndal pulaaku resani hoore muuɗum, lewru fuu nan hooreeɓe anndal pulaaku e fotta e jooɗo du ɓe ndaara ɗumen woni dabareeji ɗi ɗo ɓe koccata e dow laawol golle maɓɓe. To dow laawol majjum ɗum e dow wayne majjum ɓaawo cawru, paraku, cawru, paraku, paraku, cawru. Jooni kam hooreeɓe anndal pulaaku jaɓi kanum bo laawol dow faa hanne waylita naata du e wooso e fotta pulaaku meɗen tawaaɓe nder leydi Benin ɗo. To dow majjum ɗum acci to ko anndal pulaaku hanne wari fawe cole niki ɗo jooɗodo hooreeɓe anndal pulaaku niki ɓe jooɗo ɓe ndaara ɓe kolla ɗumen woni golleeji gonaaɗi e waɗe e dow liccal meɗen anndal pulaaku e ngal niki. To Saadu Ja'oji kanko nun woni jaɓɓiiɓe himɓe e kanko Ibrahim niki e ɓaawal makko fuu ɓe ɗon nun laati ɗon haalaaji seɗɗa gon ɗi ɓe kaalata. On accan moy fuu kettineɗen konngol muuɗum non noy nun jamaanu ngol waɗiri, non noy nun hawriinde nden e waɗiri fawe core niki. Onon e muñal, onon e warugo golle mum wara hettino ko hawriti yimɓe. Gere fu nanayno subaka o bata, gere to jooni bata, gere no noddan non waɗi. Amma non ɗum warti say muñal. Oɗon ngi'a miɗo ummo ɗo, ɗo sembe mooɗon, miɗo yaha niki Paraku hawrino wakkati fu. Wakkati fu on ɗon, miɗo nodda on, mi wi'a Paraku dow sembe mooɗon nan ɗo, go miɗo ummo ɗo, miɗo yaha hawrino Paraku. Yaaduuji am Paraku ɗi go miɗo yaha dow fu dow innde ɓee ɗo non. Minen ɓee ɗo gonno pottowa ton no gaɗa hawrinooji. Hawrinooji gonno yaara min ɗo dow innde waalde wi'eteene Anndal Pulaaku. En ɓooyi, en anndi, en ɓooyi, en gollanane, waɗa, en ngaɗi kokari men fu huune ko yimɓe gitade heltay, weetay, kelle de ay no hana goɗɗo. Oɗo mo giton oɗo. Kanko woni président Anndal Pulaaku. Wonno jomi lefol daande, hanko ƴiita Usmaanu Umaru. Kanko o tawa e jonde. Woni président Anndal Pulaaku. Oɗo, kanko woni vice président makko. Kanko ɓe giita Ali. Alhaji Ali Sa'idu. Woɓɓe giya Alhaji Ali Baaba Ceede. Min ndaari ɗon na yimɓe mbatan min on ɗum kam. Ɗum min nanta e giya. Amma o tombelleejo. Tombelleejo pire pire non ɗo. Amma jooni Sawuru o woni jooni. To hanko woni vice président o. Oɗo ka wala nder. Oɗo hanko windata. Nde ni trésorier suuɗi hanko min ƴamata. Pesiɗo o to hanko woni Hasanatu Bari, hanko laati yeyraaɓe fuu ko tawa nder Anndal Pulaaku ko hanko woni mawɗo maɓɓe. Hanko ɗo gollal makko non. Kanko woni journaliste mo giyeten he télé no haala Hammadi Adama. Kanko non ɗon mo anndaano o fuu kanko non ɗo. Wakkati kon kadi a yi o manngal gon non ton, amma jooni ko giiɗen o ayi o warti wasil pammarel goo ɗon. To kanko on non ɗo. To. Oɗo. O, min kay ɓe anndi o. Oɗo kanko woni, mi yejjiti batana. Kamɓe woni gaɗooɓe, kamɓe woni commissaire de compte hano de trésorier suuɗi suuɗi min annday. Kamɓe jahata daaro, amma o wala imo yaha. O wala imo yaha. Nan Misira o wonno, jooni o warti, imatano de. Na Liban kay. To ñande o warti o woppi min. O, mo wonno nder groupe aji, ko ñande o warti. Are oya, amin gaɗa hawrinde kasa. Wallahi, gaɗon moƴƴere noon sanne. Anndal Pulaaku hannde no woodi duuɓi 4 ko gonɗen he muuɗum. Ko Anndal Pulaaku no golla fodde baawɗe muuɗum. Réseau mawɗo e nder Anndal Pulaaku. Kammun Anndal Pulaaku kawriiɗe mum ɗe waɗata fuu nokkuuje ɗi kamɓe ngoni ɗe keɓe ɗe gaɗe. Eɗen mbaawi wiide du réseau ji ɗi fuu jeggitaaka, fay gooto yeggitaaka wakkati o tan waɗi. Jahaangal hoya, hawriinde no tiiɗi. Parce que en ndaari hannde fof ummoyiiɓe golli, tawaaɓe ɗo golli. Wakkati fuu du gollal hoya. Ngam waɗi ko ɗum resi nokku wakkati fuu ɗum waran niki. Ɗum fuɗɗi ni hawriinde ɗuuɗunde waɗude fuu waɗataana na Paraku. Ɗum waɗi kawriiɗe ko watta ɗiɗi ko tati sawru du. To ngam mum ɗum no hokki saawara hawriinde nde waɗeteende hinoode waɗe niki, caggal ɗum waɗi niki, iɗum ndaara waɗude hawriinde saabe, caggal ɗum waɗi saabe, iɗum ndaara ɗum waɗa hawriinde du ceti. En ngi'a réseau ji fuu ngam Anndal Pulaaku, adunaaru du fuu waɗaana na réseau ji, adunaaru du fuu waɗaana na juuɗe e koyɗe. na kumpa ɗum woni ko waddi himɓe. Ko waddi himɓe warde ɗo tan ngaren ngaɗen ziyara, teddinen Niki, Niki ne ɓooyno teddine, enen du ɓeyden teddinde ɗum, hollude enen du eɗen ngoodi Niki, Niki no woodi en. Ko ngam mum waɗi ko hannde ɗum dilloy, ɗum wari ɗum hawri ɗo. Amma eɗen eela so nokkuure wi'aama réseau walloore nokku fuu, na walloore leydi fuu, nde tinnoode haɓɓaneede ɓeyda. Hannde en Niki no tawa nder réseau ballo anndal pulaaku, Niki haɓɓa anniya tinno jaango muɗum ɓura hannde ni e wallude anndal pulaaku. To ngam mum hawrini nde garɗen wadde ni en ngari ɗo ji'odiren, anndodiren, kokkodiren hakkillooji. Noy ngatten ko anndal pulaaku yaha yeeso? Annduɗen nder Niki sanne eɗen mbaawi wiide Alhaji Saadu, e Alhaji Ali Abdullahi o. Ɓe woni ko ɗum maɓɓe pulaaku e yiɗde maɓɓe anndal pulaaku, en ngari en fuu en anndodiri. En ngari en fuu en nafodiri. Min ngari du faa hannde himɓe Niki fuu tawaaɓe ɗo ɓe fuu ɓe naata nder anndal pulaaku. Go'o fuu wallirde ɓernde, wallirde junngo, wallirde koyngal, wallirde hunnduko. Wallirde ɓernde kam woni yeeso majjum ɗo fuu kam, say a yiɗi nden ko balla. Wallirde junngo kam woni jawdi ndi wattata ko laatooɗo walla wadde. Wallirde hunnduko kam woni haalude ko wooɗi ko nafata suudu baaba ke arta e suudu baaba yeeso. Wallirde koyngal woni ɗo min ummoy faa to min ngarɗo. Koyɗe min ndille min ngarɗo baagal moto ɗum naatoy e jahangal wala ko ɗum warta. Ngam mum miɗon ngiɗi hannde Niki laato réseau ɓeyduɗo manngu e nder ballal anndal pulaaku. Ngam ko hoddi ko wonno golle fuu, ɗum ɗon président waroon haala ɗum, mi sifata ko golle giɗuɗe waɗude yeeso min ko kokkaami dow toɓɓere nde kokkaami haala dow maana ko waddi en ɗo e kawruɗen ɗo, ko waddi min ɗo faa kawren nder anndal pulaaku ɗo e nder Niki ɗo. Ngam mum ko hoddi président woodi laawol haala ɗum, jonka mi holli on ɗum woni ko saabi ko ɗum warɗo. Ngam mum mi yetti on e hettinaade e jaɓɓitaade hoɓɓe. Allah subhanahu wa taala waɗa ko nanuɗen ɗum, tinnoɗen golliren ɗum, nafitore ɗum. Ƴami jam moɗon, mi yetti on fof ko hettinaade. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɓaawo konngol El Hadj Ali Baba Ceede dow ko saabi to ko hooreeɓe anndal pulaaku wari nder Niki, El Hadj Ousmane Umaru, laatiiɗo président anndal pulaaku, kan woni etto jooni haala, kan bo holla golle ɗe nun woni gaɗaaɗe. El Hadj Ousmane Umaru, président anndal pulaaku Benin. E ɓaawo yettoore Allah, yettoore Lilaaɗo Allah, en yetta jama'aare laatiiɓe jaɓɓike men ɗo, laatiiɓe yardike e garol amen. Ngam ko min innino min ngaran hawriinde to on mbino to min jaɓa bone wargo min ngaran ba, min ngarata. Amman ko min inni min ngaran Niki, mbiɗon min ngara, kuma min tawi bo goonga Allah on mbiwa min ngara. Majjum mi du'ano on taw, Allah hokka on jonde jam. Ɗum no min tawiri on jam, Allah ɓeyda jonde jam. Tawi, jooni toɓɓere ɓe kokki am mi haala, kan woni, umen waɗi annal pulaaku sutti feere mum. Tabital pulaaku na on, APES na on, NOP na on, an tigire fu e heewi gonɗe, sey annal pulaaku. To yi'aama annal pulaaku, ko annal pulaaku woni ko watti yeeso, kan woni janngino. Anningo pulaaku. To en ndaari asli ton to annal pulaaku woni ton janngirde mawnde woodi.